الله إلى الله موليم كل سيدان بسم الله إن الله بطر ميم القرآن يا مصيبة تدوب دارو بأودو آياء وبيريدو لامتن تيفي ko minen gassido he runde he hajo non gander don ni min Mamadou Kande e burado andirede Demba Thilal e mi ari do wadde yewrere he odo musiddo meden teddudo jodido do hijimba am e ko dum woni hajo non erango kebango wadede e fi hawrude do he yimbe hande do he sare wi'rende blagueur heder leydi Espagne ko dum men gari no rade ngon erango go musiddo meden wadani en dum woni cerno no mo kande Allah watti di men non men kawri do ha men badana en yewrede fi ladunabe kala hal pular wawa hebde hunde ko wawi naftorde so tawde nano yi ndedo amen yewrede hettima hen he modum hebi ko nafara dum han on tuma tawa ina wawi naftorde dum ko dum tafi minen jidi yewra e fuddade yewrande musiddo am teddudo mi wi ama jam weri wala jam no jam wali wala jam weri jam nyalle wala jam hir kala no watto No, you will also pay. Ah, no, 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 no,
toɓɓe ɗiɗi ɗe jiɗɗen ɗo haaldoyde ɗen e toɓɓere worande he muɗum e mino yinno tinnamen hokko woni aatri jaman. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillah sayyidi alawwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin wa rahimahullahu ashab rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqad lahu kulla mararatin kharra liyasil dinillahi ila kulli dafatin wa arama wahum shahidu wa badaran wa khaybara ba'daha yawm hunain wa dima'un tusabbihu أما بعد أيها الناس أوصيكم أولا بنفسي بالتقوى الله العظيم ونصب التدبير شابا يكتب أن يجيب رسول صلى الله عليه وسلم وحرماء الدين لكنا إن كان من الدنيرات والإجاس من الدخلة وطرار الدين لنوسا وجبر بحق رياض وقدود باب آدم كلا ومصب دوما بدوما بوضع يوحن دعون تاو انجيانما فقال أن يا محمد بلل لام تنتيبي joɗade yesso mon ndele woɓe nande sawtu haadi mbawa meeɗamo yiide mbawa hettade mo kadi jiyamo so janggo kawro wi e makko tettuɗo eɗen calmina musidɓe juuɓe tedduɗo Mamadou Kande mo ganduɗa enen fo eɗen ndendiri mo Demba Thilel to banggue mogoji ɗi o waɗanno tindinoɗi e nder fulabi ko on woni sababu joddade en e muɗum ha ɓiɓɓe fuladuɓe mbawa yiide ɓiɓɓe mumen musidɓe mumen jiɗɗo ɓe e mboɓe jiɗo hande eɗen cuuɓi toɓɓe yi yewtude so heeɓi toɓɓere wotere nde ko akhiru zaman hubba mo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam waɗanno julɗe ɓe wiiɓe mino yaaha mi ɗalda on noon ko wiine affaire zaman ko ho aro yi han honon gandirton ho koye affaire zaman wona toɓɓere wotere nde eɗen jogori haalde nuulɗal eyi saabu fof inan e nden toɓɓere ko ɗum waɗi inchallahu taala rabbi eɗen gaɗoɗo toɓɓere meɗen nde ganduɗa nde kalɗaɗo nde affaire zaman oko andinta neɗɗo o ho en jottima akhiru zaman walla en jottani akhiru zaman firtata ɗo ho enen fodanano wurde temedere ha o kam no en gandu en ndeƴi capanɗe jeetati ɗe jokonoga e o heddi ko ɗum jiɗɗen fammilde yimɓe ɓe bada audubillahi min alcheytani rrajim kama qala rasulu sallallahu alayhi wa sallam hono nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam habri o wi ida fa'alat ummati hamsata asarata hasilatan halla bihimul bala mboyyo so tawede on mburoyi onon leñol amgol tawoy heɓe ɓe mburoy ɗon ha mbattuɗon yiide gueɗe sappo to joyi golle he o aduna mboy wata cikke jananaɓe ho al hankante ko he akhiru zaman wona ɓe mbima nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ko hoɗum wonta ɗen gueɗe sappo e joyi ويو إذا كانت الزكاة مغرما والأمانة مغنما وأطاعت رجل زوجته وعك أمه وتعلم لغير الله وأكرم الرجل مخافة شره وسارب الخمور ولبس الحرير واتخذ القيناس والمعازف ولعن آخر هذه الأمة أولها واختف الرجال بالرجال والنساء بالنساء أنتم من فليرتقب الريح الحمراء مصر والقصر sallallahu alayhi wa sallam woyi zamanu ina araya pour jittidiron ho en jottima e akhiru zaman walla on jottaki boy ñande jottiɗon ɗon fo on jiya juurɗo wiye wa ida kanat zakata magriman tuma juurɗo wiya ittu asakal yowi ami aynima o haña walla juurɗo ittu asakal juurɗo lamdiro hoko wiyte asakal hedi noon ko hettotoɓe ɓe gandinta en fo enen en jottima e onjema boy jahoyon ha zamanu tawa neɗɗo wiye ittu asakal mbiro ho lamdino ho wiyte asakal mbiɗo noon ko juurɗo walla mo wiya ha mi aydima a zakat amo ha ñagaro te andato ñagaro tawa voilà joni mo anda to ñagaro tawa nelaɗo al
Allah ni kala tawayaade on zaman be ni ron dur ko alon ni he en teje fam ko yobi e fam ti dubi e ba do ngam lekki ni fo ko en ni fam do boy on tuma non ngam non koy akhir zaman ko on tuma biddo jibinte ran yawa mangu biddo ma debbo jibina mo hay balde tan bayru da mo anda mo ni dum kala mo hetto robe be da sa hoba ina wala ko on tuma jiita biddo ma gorko o jibina mo mo ido ma fudde ware arena gi han hakke ko mo yawa ran mangu ko dum kala mo hetto robe da ran wo en jotti ma do musidde ko yaayi mangu yo yawan layiɗo hanki a yiyanno neɗɗo jibine haamo heɓa duuɓi sappo e joyi haa sappo e jeetati taw mo fuɗɗa ƴiwde julde fullo okkirte no jooɗoyo taw alaa en ɗanɗi hannde noon ɓiɗɗo maa o mo yawni han duuɓi jeeɗi fayda ɓoyraamo pournat jinnaaɗo makko debbo o yeyre oko waɗi ɗum woɓɓe mbiya ko ñamdu ndiɗi ala wona to ñamduni to ɗum l'islam waɗino ɗum prévoir ɓooyi haaloma sallallahu alayhi wa sallam mo wii ko ɓen mbihe yimɓe akhir zaman mo wii ɓiɗɗo ma o ndemo heɓata 12 ans walla 13 ans 12 ans walla 13 ans inchallahu taala rabbi a yiyan mo tan jalidiramo ne jogiiɗo duuɓi sappo e tan walla duuɓi sappo e jeen mo wii sukaaɓe worɓe ɓe jiya neɗɗo jiɗine e dumum na daɓɓo duuɓi makko sappo e jeetani so a yiimo han fellira ho o ɓiɗɗo gorko mo dañii 40 ans sabu on waktu mo heewata leeɓi waare kala senngoɗo gorko dañatno leeɓi taw mo yehii haa mo ɓurnii ni goɗɗo mo ko ɗum waɗi alhamdulillahi rabbil alamina sallallahu alayhi wa sallam boyi ɓen ko hen leñol tawaɓe akhir zaman jeeya boyi si ɓe mbayi noon ngannda kala ko neɗɗo fonno wuurde han kamɓe ɓe nguuraha ko seeɗa muuɗum ko ɗum waɗi han jawdi nowo e meɗen capanɗe jeego e tati ɗum ɗi saɗi alaa ko haali noon capanɗe jeeɗi sallallahu alayhi wa sallam o wii وإذا كانت الزكاة مغرما والعمالة مغنما مويو كلام إتوا هتوك دينتي نمي أن هو إنجو يدم دندن كي آخر الزمان توا مويو نون تلمانم هولار ريا وفي ري هولار كو ريا والعمالة مغنما مويو إنجو يا نكتو بيسان كم بولن جو توا kolota musiɗɗo ma walla koloɗa giɗo ma walla koloɗa sehel ma gitta jawdi ma mbi'amo hin tamanan walla liggodira eɗen mbawi wadde yeru enen eɓe liggodirten no ɓawo cooda nai mbiya musiɗgel an hu liggodira moyama awa wattu mbo mbaddo hon ɗumo taw mbon welti konguɗi belɗi fo mbo haalnam mai pour an musiɗɗo makko o cooda kolte fawa e junngo makko walla jitta finance ma jawdi fawa e junngo makko sallallahu alayhi wa sallam o wii ɗon he ko oɗon mbaɗa ɗum taw ɗi newii e konngudi kono so a tammimo so a artoyii lamdiraade nayi men ɗiile hono min ko am ko si on njaadii to wuro ha so allah jaɓii kala yoomde ngen goɗɗa awa kala ɓe limanamma kala fowru nge sonnguno ko an sonngana kala yollinonge to biidal maaji ngen ko an woodi an on makko on tannaaɗo kañ alaa ko dillotamo kala ko tilti e ko njeynoɗen ko ya anndu ko an limante ko tiltinoko kañ limanta hoorema on tuman keddiiɗi ɗi cappinteɗaaɗi ko ɗin kadi woni ɗi ngannduɗa mbelaani laarde e yitere ɗi gonata ko ɗiɗaa fun joomɗi walla famɗuɗi ayi hoolaare gasiiɗo sallallahu alayhi wa sallam o wii so on mbuuroyi on ngariyat haa e on zaman
walla tamna neɗɗo kaake meɗen enen ndendi ko wayno association meɗen mbaɗen hunde ndenden tamnen neɗɗo goto ar gardiɗo o moftanme on neɗɗo ƴetta ndin jawdi ndi yimɓe ɓe ko jeydi ñaama ɗum kañ tan taw kala gacce aranani mo toon wona bom arenaji ham makko ɓurnata on mettude ñande disɗon mbakka yo si arenaji ham on ñam inchallahu ɗo ceertoton ɗo fudda huɗo afan sallallahu alayhi wa sallam ko haali ɗum ɗe taw hande arani joni ko enen wurɓe hande ɓe data est ce que ɗe peɗiɗiɗe mo haali ɗoni ahli zaman wal amanata maganaman wa ata ata rajulu zaujatuhu wa akka ummu nelaɗo allah wi boy on garoyi si on garoyi ahir zaman boy a yiyan neɗɗo ƴattoto debbo muɗum o nene muɗum boy mbi'a worɓe hande ɓe joom debbo mum o ɓurana ɗum nene mum walla sehel mum o ɓurana ɗum baaba mum haa wa akka ummuhu mbiya neɗɗo debbo makko o waɗa ko waɗetake nene makko disnombo he ɗum mbo wi'a nene makko wondi an ko a anda debbo ammo min ko min ɓurmambo andude debbo am o sella ha wawde wadde ɗum ɗo ko an woni kiborɗo ni mettirɗo ni kara ɓaruɗo ni ɓawa ɓaŋa ko wonno caɗele ko tawta ɗum e nene ma mbo yo jaranama dawa cawguel ma mbuɗɗa mbaɗa abandone nene ma e bamma jaranama cawa cawguel ma par ce que a ƴattodi nene ma saabu debbo ma jaranama abandonde bamma mbo yo sehel ma ko haali bamma haali noddama wiyama kaari de mo mbiɗa sehel ma o ni mbo wayni warde ama ala baba o sehel am ɓurani kam an saabu omi ɗum ɗum andini enieni mbo yo ɗeɗo kiforɗe niɓe ɗum ɗo ko maale ahiri zamanu ho wonde ko e ahiri zaman gone jamanu famɗuɗo jurmede par ce que kala ko takanno allah jippino jurmede mum ɗumɗo e nder kuseede men o wi ko haqqe jumnaɗo debbo o e haqqe baba ceerno ɗi weli allah subhanahu wa taala mo wi ya rasulallah andin leñol magol ñalawma aroya jiya neɗɗo i dogue ɓawo i doga e ɓawo ceerno muɗum i luuka i sali yaade nelal bamum enene mum mbo jiya on waɗa kaala e photo ceernoɗo dande mum ɗo dogda he ɓen i luuka taw bam muɗum i wino ɗum nelal to wuuro ɗum yahani walla nene muɗum wonko torino ɗum waɗanede wawani ɗum waddete mon abbi on ceerno allah subhanahu wa taala wi ya rasulallah koy on yo tinnuɓe leñol magol so on tuma aro yiha mi famɗina duuɓi maɓɓe mi wona leftuɗo ɓe mi wona lorɗe ɓe on tuman ɗon jorgol tumoroya keccol ɓe mbimo hoɗum wonta ɗum mboyto laddeto a yi tan baɓe kecce ɓe cumi ko huɗo yorto ko nuttiɓe mbo yo ɓen waɗoɓe ɗum ɓe si neɗɗo farati hoddude he baaɗo noon e galle allah wi mi addoyal lefte ɗe pummorama an hoddude e makko saabi radiballahu tikkere allah nde ɓi battima allah subhanahu wa taala ha joni e konnguɗi nelaɗo allah mo ganduɗa ko wama yandiko anil hawa in huwa illa wahyun yuha allah e nelaɗo allah haalaha bele fittaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam o haalata tan ko wahyun min indillah o wi oɗon garoya kadi e zamanu mo ganduɗa a yiya neɗɗo mawnina neɗɗo walla mo hulda neɗɗo saabu polaire makko ɗum woni doole makko walla mo hulda neɗɗo o saabu on ɗi taganimo leftoy koy ganduɗa simo waɗani ɗum ɗo han ko foni hulɗinirtamo manam kula laamu ɗum mbasa hulde allah alammawon kelkom miijo allah e kala miijoji fantarewe dola ala e o ibilisa reno mbo ɗum no walla cela cheytane ɗin ɗon hen no balla nde sandala takkade dendal ɓe malani aya to machallah eyi o wi wattu olimo de gayrillah waqtu ma rajul wallahu ta'ala o wi zamanu aroya ya neɗɗo ittana keɗal neɗɗo ne gratiga ne gratiga allah subhanahu wa ta'ala kaɗɗo ngo wona neɗɗo woni ittani allah e ittani neɗɗo
kono hadi Allah gedal mun Allah Allah ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sikki no rabbe ko mo tadi ta suratul a'raf Allah hadi ton mo wi an kul do netta fi watano mo leptuma walla an mawni nirdo neddo hoy himi kam min Allah sabu ado suusi kam ado huli neddo no mani boy fado mi halna ma nyande yawmal qiyamati ko fado ima lepti am de e lepti neddo o mbadaade e balance dara o jarani ma ham bang jaranani ma artu wala mo de be ni mo Allah ko hono mo wiyo ga aduna da neddo si lepti ma ko don do ado wuri simba felli ma mo wari ma ran amaayi si ko dippe kullo da han nyande may da o gasi o pure mu se Allah yi arni halna lepti boy nyande yowmal qiyamati al kanno do kam gedal hakkunde am e jiyaado am an mo ganduda ko an ittanno jiyaado am gedal hadi kam gedal boy nyaloma di arami nanete e jeyngol jahannama jeyngol burngol wulde e jayli boy ado faga taw wonki maati ina e ma sertata e ma boy ho adom da ma ha wa an afidu alayna min al ma yuccere be do jeyngol tobe be nodda Allah be biya wa an afidu alayna min al ma koni men dum dama ngore men diyam men jara adandi ko woni jaram modon onon ben yimbe hannobe kam gedal yimbe neddo gedal mo Allah ko hodum mo wi ko bede walla miya kiri walla miya fuuy dum do fof fulbe diyal non bede walla fuuy walla kiri ko ko fetti bo bede walla fuuy walla kiri ko tay nan no den ko manam jamdi tayna en yewi batiraji non photo di won ko wonta rode ha dum si itti dum han atayna wala fuuy law kala ko meden a yanno neddo raddan no be ko wayno babilade tayna no dum bada dum kure Allah subhanahu wa ta'ala li ko fodi non ko wadi non e sifa kono kany burta wulde parce que eden gandi jeyngol bongol tolgol wonangol morom gol ga jaygol Allah wi ko he dum tayne he mo wi non dum won ta ndiyam don tawi tayna ha tay ha on to man gokke da jara hakke ko wuli ko fulbe biya dum jendu gaare wotbe biya dum fohi lode ene en bi hen ko fohi lode manam to dum wade he ha neddo o wi hinya si amangi ngol fori pour jarbal hakke ko dum wuli ko ayyan ngul yeso ne ko ngu polto yana la ko do be do hakke ko wuli ko taw taw mo yarani be taw ko mo battin tan yeso ngo hakke ko wuli ko nguru dum polto yana la ko mo do do ware do nguru yeso ngo ko polto te jarbon gol est ce ko mino fala walla mi fala ta ala ton ko jabram ko yini me on ko man be banga den holdo nonde le ganduda di wada o do be de tayna be jara Allah wi fudda do kondorol mon do wi tadja kondorol gol arana keje bernde de arana tekketi di ha arana der reedo kala do yotti tadja on orga ha yotto yotto da ilahi ya goten jo mam o yarlo te kala junu ba di bakar men o werlo te hen jinna be men ya ko o yarlo te ka eserem be men du o to be modo modo ilahi ya ko men ya li jombi Allah subhanahu wa ta'ala hono ko don ka tuda he on bokku do gedal jiyado ma hadi ma gedal mo yala so jul hefer be men hadnoɓe gedal Allah ha mawnini neɗɗo ga o aduna kadi mawninde Allah walla susnoɓe Allah kuli neɗɗo Allah wi ɓe nimtoya ɓe mbiya Allah menen de men nimsi laalu inna allaha harramahuma ala lkafirina ɓe mbiya Allah menen de men karmini kekaragal fu woni jettude ma an Allah Allah kulli naftu men to aduna si a nafti men to nan ko heddi e gurdam amen ba joni ko men ndewanno men gota hama ko Allah jaabo hawde Allah wiyade la tadkhulul jannata hatta yalijal jamal fi sammil khiya wa kadhalika tadkhulul jannata ada andi jawo jo goto
o arino e cerno balo jogo mo widum yo ni fala mballaka talkuru tawni maya cerno balo jowi mo di maya oyi mo e joni fala ngadda na ya kam ko watti te talkuru ndu ndu ko min kala mi tindina ma ngadda na kam jaha ngadda na kam biro dam nyuju ya ya musibe onon baari hebte mani ya alhamdulillahi rabbil alamin allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin allah subhanahu wa ta'ala chakal bedo heferade yeddunobe mo ga o aduna han kadi mo gedal makko gal gittani neddo hono mu en gedal woni be tuusi neddo be tuusi allah alkuli den be biya allah tinno naftu men to o aduna sa anatti men to mamen gollu ko heddi e gurdam amen men go fahama allah wi yabe dum do de joni wonti nexe après la mort ha ko wadi dum allah wi de la tadkhulun aljanna na mi jogorani nanu de on aljanna na hatta yali jal jamalu na ha ngelo banata fi sammil khiyadi e wudere mesal la ila wala wala hadith sahawi wa suratul a'raf wa allah hali andu ko do wadi liman de jawo jo wi no balo jo wada nam talkuru ho mi maya ha on wiyani mo mi wawa on wi mo adda nam tiro dam nyugo e ala do konye ha dum balo jo wi mo jo ni jawo adda nam ala do konye ha tiro dam nyugo ha si adda ni gam idi mi wawa mi wawa golla de dum on dum man tiro dam nyugo dam badam mi dum ko e ala do konye ha on dum man mi so ha ko cho am ni ko allah jabi amaya ha andi o jawab ha lamdal yo e jawab mo de do kadi heferade ni be baddaha e alo e bi allah tinno nattu men to aduna daggal anatti men ton men gonta yeddudema hankar din men kula ha neddo men ciusama so wona men den ciusa neddo hono amen men kula allah wi de ala joni kay ko mexe après la mort mayra mayi ko de dabbo don tokto dum nafara don hanni ton to dum ko tori don ko wona ha tega o kadi on jogorani dadde sabulata dukhulul jannata on jogorani natude e aljanna hatta yali jal jamal si wona ngeloba heji fi sammin khiyadi mudere masala ngeloba kele bol met ngeloba ngeja ra mudere masala ala ko hali bal sere mu wala ko lambi en to dawe de allah wi de ha ngeloba heji e mudere masala e den gandi ka fitti ko be la tara aljanna mudal haya alhamdulillahi rabbil alamin melado allah wi mi do wasi yo am kadi ne biya e tobbe akhir zaman moy on di aya wasari bal umura naam yimbe welana be sangara menol ngol on wattan aduna biya ha neddo wiyama ko abdullah wala muhammad wala hadi wala umar wala sha yere taw ko julo kono ko neddo belana do ko ndiya taw ko dum tan mo wadi ya dan don ko biyam sey di afan wala hankandi odo juldo nam kan ko ndiyam makko dam ala ko woni jaram makko so wona ko ndiyam mo wi to on garo yi e zaman ha makko don yide bi e hedo muhammad sallallahu alaihi wasallam te kala anyani ko ndiyam har mi nanani hore mum ko ndiyam ngam don ko e akhir zaman wala tele de wurte no ha ngam don tabal de rabbe de yi ko no ga de wala ko nyane wurta yo ala hakku jo do de ko non chuban ko en so taw de dum do kala ina wodi o do jaman mo gonde no wala eh alhamdulillahi rabbil alamin allahi naam ya rasulullah hada lenyol ma wal ina diya e mali akhir zaman naam si yotto yi ma han watta hadul qainas naam on di e yar rewbe jani be rewbe kewa on watta ko kay mo sahel mo jaman mon on yade yi mon jani be sahel tele mo da to yo ka hande ken te digali de ko ya yo ne ko yal dina morta walla kase eh mo yo ha he do rewbe be ngana ko kedo no walla suko ro te ngana to suko mo le di di le nyol wole nyol jo wira ke gol do le nyol be do wona jani de ha ala le nyol yo jo tamat jani de ala be do ko
jaliɓe to asli e ñeñɓe a waɗa yimɓe ɓe fof gurte e mettal ñeñɓe ngal waɗa jo ala ñeñe ala goɗɗo mo wala ñeñe goro ɓe watoran ngal mettal saabu goro ɓe jiɗal ngal wa wani on tuman noon boyyo rewɓe ɓe njiyo debbo mbiyanoɗo no sati e suudu o debbo kaɗanoɗo sawtu mum to dow o ha koye ahiri zaman ko an compére wonoyra rewɓe ɓe gontata massan jiɗdi koye mumen yeeyoɓe koye mumen mboy on jiyoya zamanu o si yoni on wattu ha haysi on paala sodde huunde ha walla neɗɗo udini entreprise muɗum ha ko wayno oto yeyta walla ko tenda goɗɗum jogui ko debbo suɓoyno canko tago ara ɓornamo ɓornudi ndi lawlaani pour si a ari wona ko o debbo wattama charme pour mbawa sode wadde intéressé ko yeeye he ko yaahi ça veut dire ko debbo o giɗeɗa yeeyede enen ga wonɓe europe ɓe mi sikku en jiiri han kala ɗo yattuɗa ɗo gocce baaleɗa ko debbo wattama réserva to jaaɗaro hôtel diyan ko noon kala ɗo jaaɗa entreprise kala mo jaaɗa kala tenda ko nattuɗa ɓendaari debbo ɓornaɗo façon ɓornudi ndi ganduɗa e jamankajo natti ɗon ha yiɗa ha sertude he makko kala ko mbo haali tawata koɓe yalani nelaɗo allah wi on zamanu aroya mbiɗo sikki noon naldaroɓe gandi o ari walla arani mo wi walabisal harira moy ko on watti kala jeeyi ha gorko mbiyaɗo ko gorko o ɓorno guɗe e rewɓe manam gude rewɓe ko gude jalboɗe tomti paɗɗi walla jiya duunotoɓe tuwaji mumen gorko o yaaha taw ɗinin tami ariyatun kasiyatun hoɗum wonta ɗum moye ɗinin holti kono ɗi holi oko woni ɗi holti ɗi holi mbayyo jiya rewɓe e worɓe ɓe gona holtuɓe to bangge tomti kono ɓe gona holɓe to bangge ɓornal par ce que hanki mawɓe men ɓe ngalano gude tawdindirtenoɗe kono ɗo jiiɗaɓe fo aɗe cuurdi woneji men ɓorninoɗo fo a yiyatano terɗe ma worɓe ɓe kalani han noon goto e men woɗɗi tami ɓe ɓe ganduɗa alano waɗi ɗum ayi neɗɗo wiyei tami gude tami arka komo alano gude ɗum wanno mawɓe tamanno arka enen en damɗa ɗo arka ay alanimo gude mum ɓe ala ko ɓillere noon nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam boy so on jetti malja zaman ahir zaman a yiya worɓe ɓe ɓorno comti ɗi ganduɗa ko comcoñ faaɗawoy jalbawoy telko koy walla jiya yogo hen duuta tubaji mumen yogo hen nandindino e rewɓe mboy on zamanu so aroyi gando on batti yiide ɓen façon yimɓe gandon ko emade ahir zaman wa sallallahu alayhi wa sallam ko ɗon haaji boy ala waxtafa rijala birrijali walnisaa binnisa boy ñalowma ɗi ara e nder ahiri zaman taw on jiyoyi ɗum gandon kam jootam ko haa wurta ko ɗon woni top o ɗon haaɗi yo kam nane gila nane kalanno ɗen ko temedere nde capanɗe jeetati jeehi heddinogal moy si on batti yiide ko jogotumiɗo haale o gandon jo ko reƴi ko weske doraɗo ɗum woni hoɗum ɓe mbi waxta far rijala woɓɓe rijali jiya gorko noɓa gorko no mummi wona gorko ko alamo yiɗoyta so wona gorko no mummi jiyaɗo worɓe ndesondi wannisaa binnisai mbiya debbo wona alamo meye heesi wona debbo no mummi jarri be he tan ko debbo no mummi ha nanoya ɗum waɗe valide e monda he wiye hankantin juuɗe ki debbo e debbo ɗi mbawi marodirde gorko e gorko ɗi mbawi marodirde boy si on jettima e nde totere no gandon ɗo kam ko top allah wi seede ho on jettima e nden toɓɓere ha wodanni ko banni ha gandon jo kam on mendi saabu wannoɓe noon ta annabi luuɗuɗe ɗum woni luuɗiyankagal annabi luuɗ yimɓe makko jarribano han ko gorko yiɗa gorko no mummi debbo yiɗa debbo no mummi ha to alqouranil karim allahɗi haali mum a yinnakum latatuna rijala shahwatan min dunin nisa falantum qawmul mushrikun e yo onon ala ko jiɗoto rewɓe yoɓɓe nangodi rewɓe gasata he oɗo aduna kono onon worɓe jasɓe ɓe ala ko jarribeta ɗon so wona worɓe hono moɗon ni walla wona onon kadi rewɓe ɓe no worɓe keɗitori ni te neɗɗo foof ko peer e goɗɗo o alamo goto e mon sohlata so wona neɗɗo o sugoto wonde nane ɗiɗi walla ñaame ɗiɗi
andi sahaaji len teewi wiide debbo timmaani wona gonga an tawa timmaani sabu fadal nanal ngal e ñaamal ngal ko cengɗe ɗe seertiniɗe kode ko goore sabu seede muɗum ɓorno ñaamal ngal tan puɗɗaa reyaa way an gorko o woni ñaamal ngal mbiiɗa ɓorno gootal puɗɗaa reyaa ndaaɗa rowɓe celataa hayde ko sehel ma simo yii aɗa ɓorrode noon mo selaanima yo mo mooɓama mo artirama walla mo noddataa ɗon nganndi allah wii si a faala anndude ho a timmu tan moye fooɗo tappaɗal ma ngal ɓuɗɗa ɗon ɗum hakkille yigginde on tuman a wuɗɗi an anndede ɗum boy on tuman a waɗ yeru hoore ma yaari ko a faɗal ñaamal way an mbiɗa ana timmi debbo timmal mboy walla ɓaŋa debbo kala ɓaŋa nonal ngal tan ɓornoo mboy awa wona debbo timmaani alkamal lillahi ko min tan allah woni timmuɗo min allah mi riɗii gootoya keddanmi on gootumya allah wi kala komo tagi ko gootumya wuurda kono mbo riɗii gootoya sabu ko kañ tan woni wahidul fahar ko ɗum waɗi kala ko mbaɗoyta si wona a fuɗi gootumya a wootu allah neɗɗo kala komo suɓoyi o aduna bakka bawɗo waago wadde allah fof allah ina jaɓa tubaneede yaako haa heddi sirku billahi wiide gootoya ko ɗum sirku bill wiide noddude gootoya ko sirku billaa ayi heewi mbo duniya funti yakki ko ɓeelu ɓoraaɓe jawkal tan o takki ko sabu jiɓuruuji garmuɗi tan o nakki ko sabu ɗaminaade wernude haa o sanki o heddiinin se gollal ɗum sanaani e laa yiddem ne laaɗo haɗinmi cellal alaa ñawndoowo maayi e joomatingal wonaa doctorde sakkode jooma jollol mi wontaa fellu haañane ñalngu darngal ndesam e somi defanaama ñawu am o bonaani nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam allah ina famminamo holno yimɓe foti wuurdude ɗum waɗi mo wii wota neɗɗo reeno suɓa no neɗɗo reeno suɓaade gootoya sabu min allah mi ree on point kala ko wuurata haa nafa wuurdata ko gootumya gootoya o ko min wooji alaa gooɗɗo ɗum so wonaa min allah ko ɗum waɗi tagoore nde fof kala ko mo waɗata ko fuɗɗori ko e wonde ɗiɗi ko ɗum waɗi ene jeya e ɓista ɗooto mo kalnan maami ko mbaddumi e yimɓe ɗo e espagne tubaɓɓe tan ngari am ngari e galle an heen ɓen ngaddi deftol ɓe mbii koɓe ngaram waɗde esprit e diine maɓɓe ɓeen e jeye e diine maɓɓe ɓe ngari ɓe mbii kam isa ubayr ibnullah ɓe mbii isa ko allah e liihoode jos ɓe kaali haa ɓe teddini mino ɓe ten wuna pré gunta farao cds mino woodi lamdal ono min ɓe lamdal ngal e ko pourtemi dices christus e sunii hoode jos fii hoɗum mbiyon kam isa ko ɓiɗɗo allah ɓe mbi si par ce que isa alaa baaba non tene padre pero tene sou madre maria mbinɓe mbaale sono esto ɗum tan woni dalila mooɗono ɓe mbiya mbinɓe odareni olla on onon alaa ko ngannduɗa min ɓe tonses comme poides jamar adams onon mbi ton jooni adama way isa kam o mbii kam ɗi woodi neene te mbo lerɗa kala lebbi jeenayi no ngoodiraani nii heno ngoodireɗaa nii ko noon mbo woodiraa alaa ko seer jooni ko hono mbiyitaa aadama on kala ko allah nako hon voilà eɗen tolnino neɗɗo mbo ngannduɗaa hannde e toɓɓere waccidiinde nde allah wi wota nene ndeen mennooɓe ɗum tan annabi ɗuuɗuɓe woni toɓɓere akhir zaman e hono toɓɓere ɓe ngannduɗa ko gorko yiɗa gorko no mum ni walla debbo marodira debbo no mum nde ta annabi ɗuuɗu yimɓe makko mballi jarriborama ɗum allah ko nelno jibrilu ar tuddihi leydi maɓɓe ɗi ɗi saare maɓɓe nde ɗo ɓe ngoodano ɓe tuddihiri ɗum wawewo mum mbo nabi haa to koñabalta mbo weejiti ɓen ko noon kalterama allah wii ko ɗum bonande ndeno ɗe ɗum kono ya rasulallah ɓe heman an giɗo am omo
Muhammad ya andin leñol mangol dum arto yannin e jamanu maada arto yi han non timbe dum be leeno sabu waha mo batti dum ko dum wadi Allah subhanahu wa ta'ala enen julbe be kala baawdo reeno dum ko dum musiba hay koddugol he on mo ganduda ko non gorji gen no yede walla ko gorkati debbati neddo di fori dum reenaade ala tawede non walla jogade sehel ha on mo ganduda di marondiri e gorko walla di marondiri lebbo no non be dum marondiri ni alhamdulillahi rabbil alamin ko dum do ko e tobbe male akhir zaman ɗin ɗon fof noon daade en kaali ɗeɗo toɓɓe fof ɓe ngannduɗa Allah ina haɗi ɗum Allah subhanahu wa ta'ala moye wayi ɗum bi kewi ngare mi holla on maale am ɓe on tuman pratiquement ngandon on mendi way on mendi toɓɓere gorko yiɗa gorko debbo yiɗa gorko moye ko hono mbaɗami moye mi waɗa masla wal plasma moye yo on tuman ɗi on mi adda ko yehe terre motoji ko ɗum woni waale yam ɗan ɗummo tan wa ana ko goɗɗo soggata ɗam taw ko min nenino malaikaji am cogguɗam faade e mooɗa mboye e julɓe e rewɓe e worɓe fottitta mi mbaɗa cagarde moye mi arana ɗinni plage mi dégage mi momta nden saare ha laaɓa mi fadata ko porte nde plage no waɗi noon ko jiiɗen katarina ni mbo yo daron kala hoɗon yettima on wattu mo momtan minin ɗin bala ko wayno sunani enen wayno india enen jimo ko way noon ko way noon ha hewi mi sikku enen kam en mbatti mo wi foko ɗon haaji mboye ala mi dindina leydi ndi mboye nana leydi ndi dindima ɗum woni terre moto mi sikku ɓe mbira ɗum leydi ndi dimo mi wara ujunnaaje ujunnaaje walla temeɗɗe walla guluuje walla million ji yimɓe mboye taw porteteeɗo kuen to wooya mboye ko ɗon nganndinan mi on foo yo on nganndu jo on menndi mboyo ko ɗon haaɗi ɓe mbimo ala ɓe mbi Allah ko ɗon haaɗi mboyo ala mi addana on ñabbuuli ɗi ngannduɗaa on ñawda haa wooɗo tuma keɓan toon on ñabbu solution fo mi adda ɓurɗo on bonde ɗum waɗi en nani ɗo ko wiide sida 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 yimɓe ɓe ha si a fataki sida ɓittinno a farati wiide sida jimɗa neɗɗama ɗogaa nde sida wiya heɓanama solution hano kalmirte e neɗɗo Allah wi gaddanmi on ko wiyehe ebola ko ari fummi wari ha no keɓan ɗon ɗum solution ɗo moye yo daari ho mi waɗani ñaw gooto mo on keɓaani rawol solution e yermol ho wiide cancer cancer Allah waɗi ɗum e nder société taw jiiɗaani e ñabbuuɗi goɗɗi ɗi ngannduɗaa enen jaada he majji ɗi ndella raanine meeɗe Allah subhanahu wa ta'ala wi ɗum ɗo fof jarri gormi on ɗum ko yo on gonndu heni ɗum woni wi hal hamra manam ñabbuuɗi henndu gonnduɗi e ñabbuuɗi ndun henndu wibbata ngol leñol jooni siforngol ɗum ɗum waɗi enen ko ndun henndu jarete manam wonno oxygéne men han oxygéne Allah o woni ndun rihal hamra henndu sipor ndunon ɗo ngannduɗaa ko ñabbuuɗi bonɗi ndun inan witta e ala daɗowo ndun henndu so wona on neɗɗo kulɗo Allah deeniɗo ɗeɗo cagata Allah walla ma ndenoɗa kadi weltoraade ɗe ndenoɗa kadi sehol ɗinɗe ɓeɗo façon yimɓe waaɓe ni Allah wi on tuman mbawa gadde e muɗum kono noon ya anndina e nder ma ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala wahyinoma nelaɗo waɗi dernier hubba muɗum e ndeɗo daɗe mbiyene ko akhir zaman